Toy ne haa hee. Men no maaka huunde kaari. Men nanno ceerno amen no maaka huunde kaari. Tawa noon ko o nanno makko, o wi'i ɗon kon, o nani makko no maaka. Maa ko o wi'i ɗon kon, o nani kara makko no wi'a, no lunndi ɗin batteeji. Kono kanko ko ton woni e yaarude. Ɓee ɗoo tato. Yuwoowo hadiis e ruttoowo ɗi, hay si himo jaɓi hiɗi selli. E mo faalaaka ɗi, yahanoowo goɗɗum goo ko wonaa ɗi dalli no ɗaɓɓa dalilji nokku goo, ka ɓaaga waɗa qiyaasiiji. Oo ɗoo, o wi'i, "Fattahimhu alal islaami." Tuumu mo ka lislaam. Ta tuumu dey, tuumugol mo wi'a, na o ɓii halal. Anndi o wi'a tun, "Fattahimhu," tuumu mo. Ko tuumir mo telen ka lislaam, anndu o telen ka lislaam, o wonaa kelɗuɗo ka lislaam few. Hay si ko ɓii halal, hay si ko ɓii tedduɗo. O wi, wata sikkito wonde oo ɗoo ko jom mbeleeɗe, o ko ko weli ɗum jokki, o ko waɗɗiiɗo faale, o ko sincuɗo, ko mubtadi'un. Anndanooka law sahaabaaɓe Nelaaɗo, e taabi'iina en, e taabi taabi'iina en, e a'imma en, e karamokooɓe lislaamu anndaaɓe ɓen fof, kamɓe ko ɓe ɗaɓɓitaynoo ko ɗii batteeji. Ko ɓe ɗaɓɓitata ko si hadiise on selli. Si hadiise selli, hannde kadi kala ko lunndi hadiise on e konnguɗi yimɓe, ko on tigi teddi woo, ko on tigi teddi konngol makko ngol, ko to ɓe wallinta ngol. Haray ɓe yiitii ko ɓe ɗaɓɓaynoo kon, si ɓe yiitii hadiis e mas'ala, ɓe jilɓinoke e mas'ala on haa goɗɗo inni ɓe, "Haa hadiis selluɗo no woodi e ɗum goy?" Hiihi. A, Nelaaɗo maaki huunde kaari. E, awa gasi. Awa ko haa ɗon. Ko ɗum ɗaɓɓaynoɗen. Hari ko ɗum ɗo anndaa, ko ɗum ɗo woni manhaju e salafi salih. Ɓe anndirano. Ndaara Imam Malik, ɓaawo o rutti, o salike e jartugol kolli ɗin ka salligi, takhlil asaabi. O wi ɗum ko tanattu'un fi diin. Ani ko luggingol ka diina, ko sattinangol hoore muɗum. Kono ɓaawo taalibaajo makko Abdullah ibn Wahab addi hadis selluɗo, hadis Laqit ibn Sabra, o wi, "E, o ko sunna selluɗo ni. O hewtaali an sina jooni, awa ko o ɗo mi ƴetti, ko ɗum ɗo mi woni e wiide. Awa hannde kadi ko ɗum ɗo woni konngol an ngol nani." Ko ɓee ɗo woni jokkuɓe sunna ɓen. So a yii neɗɗo, hadisaaji no adde, o inna, hay so o wii, "Hii, ko goonga, kono non." O acciri ɗon, o ƴetti kono non on. O wi, "O ɗo ko mubtadi, o ko jokkuɗo mbeleeɗe." O gayni o masala ɗon, o watti, yani, oo ɗo masala no nandi e masalaaji feƴƴinooɗi ɗin. O watti ɗon, "Wa'lam anna jawra sultani la yunqisu faridatan min faraidillahi allati iftaradaha ala lisani nabiyyihi sallallahu alayhi wa sallam. Jawruhu ala nafsihi wa tatawwu'uka wa birruka ma'ahu tammun insha Allahu ta'ala." Yani aljama'ata wal jumu'ata ma'ahum wal jihada ma'ahum wa kullu shay'in min at-ta'ati fasharikhum fihi falaka niyyatuka. O addi, o filliti ko feƴƴi kon. Lanɗo on tooñugol, jawru sultaani. Wa'lam, anndu, anna jawra sultaani, wonde tooñe lanɗo on, la yunqisu, ɗuytata, faridatan, farilla gooto, min faraidillahi, immorde farillaaji Allah, allati, ɗin, iftaradaha, ɗi o farli, ala lisani nabiyyihi, e ɗemngal annabiijo makko on, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fii lanɗo on woni tooñoowo, o woni bonɗo. Ɗum ittata sharia Allah on, farillaaji ɗin, ɗi waalto ka ɗi waali ɗon. Ko yo ɗi gollitire. Jawruhu ala nafsihi, tooñe makko ɗen kanko lanɗo on, ko e hoore makko woni. woni ton yantoyta. Wa tatawwuka ma'ahu, wa tatawwuka wa birruka ma'ahu, wa barruka ma'ahu, tamun insha Allahu ta'ala. Moƴƴere nde waɗɗa nde, waɗɗa e makko. Soit a juulu ɓaawo makko, ko faayi, o ya masala ɓaawo, si tawi jooni lanɗo on ko tooñoowo, lanɗo on ko bonɗo, yaray, ma dorogoto, ma fiime, ma jeene, ñaamay jawdi hawtaandi, waɗay piiji harmuɗi. Si tawi ko kanko woni almaami on kadi ka juulirde, sa ari juulude e makko, ma ki bonki makko ɗo fof, hatta julde nden sella, farilla julde nden sella, ɗum ɗuytata baraaji julde nde juulduɗa e makko nden, an. Tooñe ɗen yanta e hoore makko. Yani, sa julde e makko juma, ma juuli ɓaawo makko e julɗeele ɗen, si a waddi e makko jihaadi, e ley ɗoftaare makko, on waɗi jihaadi, on haɓidi heeferɓe ɓen. Kala ko darɗo ko tawata ko jama on fof watta, ko lanɗo on e laama ɓen hawtata waɗa. Tawa kon ko ɓe hawtata ɓe waɗa kon, koko yamira, ko ɗoftaare Allah. Fii bonki makko kin to e tooñe makko ɗen e no o, e honno ñaakati makko bonɗo on haɗata, tawi jooni mi ɓay ko on woni yeeso min mi yaata. Mi waddata on e ko, mi waddata e on ɗon no o wa'ino, mi waddata e makko ko moƴƴi. Na a tawto mo waɗgol ko boni gol, na ɗum wona wolde fii mum. Ko a tawtugol mo e waɗugol piiji moƴƴi ɗin. Hoore ko kanko ardi ko o bonɗo. O wi tawto mo waddon ko moƴƴi ko. Ɗuytataama hay huunde. Bonki makko kin yanta e hoore makko kanko. O wi, "Wa kullu shay'in min at-ta'ati fa sharikuhum fihi. Fa laka niyyatuka." O wi, ɗoftaareeji ɗin fof kafudu e maɓɓe ɓe lamɓe tooñooɓe, haray an hiɗa mari baraaji sabu annuye ma moƴƴo, hiɗa anndi ko ɓe boni kon ɗum hawranaama, walanaaki ma. Kono fii ɓe boni, ta ronku tawtugol ɓe e waɗugol ko moƴƴi kon. Ko ɗum ɗo o faala yewtude. O anndi hari law, lamɓe julɓe ɓen ko kamɓe wonno fuu, kamɓe ardii ka diina wo ka dawla wo. Kamɓe ardii ka diina, kamɓe ardii ka dawla. Si ɓe arii ko kamɓe woni imaamu raatib on. Kamɓe julna. Kamɓe watta khutba juma. Kamɓe julnata farillaaji ɗin fof. Si innama fi jihaadi, ko imma kamɓe tigi ɓe yaha, kamɓe woni yeeso, maa ko kamɓe formata yahooɓe ɓen. Ɓe waɗa an woni amiru, woni général amiru on ɗum ɗo. Si tawi ko noon wayi, hay si tawi lanɗo on ko tooñoowo, ko bonɗo, ɗi moƴƴereeji ɗon tawto mo wadda. O wi ɗum ɗo lorrataama. Tawi jooni noon o ɓay o ya anndi no wayi, min mi juulta ɓaawo. Min si o wi yo mi yahu, mi yaadu, min waɗa jihaad, mi yaata. Sharh o wi ɗo, "Hada sabaga bayanuhu wa sharhuhu fala hajata li i'adatihi." Ɗum ɗo, firugol ɗum ɗo fensen fensen no, ɗum feƴƴiino, haa to jina e fillitagol ɗum ɗo hannde kadi. Qala al-muallifu rahimahullah, "Ar-rajula yad'u ala sultani, fa'lam annahu sahibu hawan. Wa idha ra'ayta ar-rajula yad'u lis-sultani bis-salahi, fa'lam annahu sahibu sunnatin insha Allah." Li qawli al-Fudayl ibn Iyad rahimahullah, "Law kanat li da'watun mustajabatun ma ja'altuha illa fi sultani." Qila lahu, "Ya Aba Ali, fassir lana hada." Qal, "Idha ja'altuha fi nafsi lam ta'duni. Wa idha ja'altuha fi sultani saluha, ma salaha, saluha, fa saluha bi salahihi al-ibadu wal bilad. Fa umirna an nad'uwa lahum bis salahi wa lam nu'mar an nad'uwa alayhim wa in jaru wa zalamu, li anna zulmahum wa jawrahum ala anfusihim wa salahuhum li anfusihim wa lil muslimin." O addi ɗo masala goɗɗo goo. O wi'i si tawi a yi'i neɗɗo no huɗa lanɗo on. Yad'u ala, huɗugol. A yi'i neɗɗo on, anndu oo ɗoo huɗoowo lanɗo on ko joomiraawo mbeleeɗe, ko jokkuɗo faala. O wi'i, si a yi'i neɗɗo no du'anoo lanɗo on, yo Alla moƴƴin mo, na du'agol de yo Alla pooɗu balɗe, yo Alla tabintin laamu ngun tun. Bissalah, Alla moƴƴin mo, wo anndu oo ɗoo du'otooɗo, du'ortooɗo nii, oo ɗoo ko jon sunna, si Alla jaɓi. O dallinori konngol oo ɗoo taabiijo, Al-Fudayl ibn Iyad, o ko anndiraaɗo ruuɗagol. Fudayl, imo yahi fayda ka ruuɗagol terto fii aduna mo feƴƴintini. Oo ɗoo jeyanoo e ɓe alaa haaju fus e fayda e cuɗaari aduna. Oo ɗoo o wi'i, Imam Ahmad ko e makko ɗoo ƴettingol konngol. Imam Ahmad no fillitoo ngol konngol kañum kadi sowno wo. O wi'i, hara miɗo marnoo du'a jaabotooɗo, miɗo anndi oo ɗoo, si mi du'ike ñalaande kaari, on ɗon du'a Alla jaɓay mo. On ɗon ko mi waɗanaynoo mo ko lanɗo on. Ko mi, naa hoore am mi du'antonoo, ko lanɗo on mi du'antonoo. Kaa ɗoo haala jiɓi mo kanko. Si ndaarnoo ma lamɓe woodunoo ɓen fewndo makko kanko, taway jiɓina. Ko waɗi ko lamɓe haanuɓe du'aneede wonnoo fewndo makko kanko. Hay si, yani, bonɓe ɓen on tumaati, lamɓe bonɓe ɓen on tumaati no ɓuri laabi capanɗe buy moƴƴuɓe ɓen fewndo ɗon. Firanii men ɗum ɗoo, men faamaali. Si tawii ɗa marno du'a gooto jaaboto, ɗa anndi oo ɗoo du'a o jaaboto e ndee ñalaande ɗoo, e oo sa'a ɗoo. Wonaa hoore maa du'antoɗaa mo, ko lanɗo on. No ɗum woniri? O wi'i, hii, ko waɗi? O wi'i, "Iza ja'altuha fi nafsi lan ta'duni." Si mi waɗii on ɗon du'a fii hoore am min, feƴƴataa lan. Ko min jooni, Allah okkan otowal, Allah okkan suudu, Allah okkan sonnaajo, Allah okkan cellal, Allah okkan jawdi, Allah okkan teddungal, Allah okkan yaafuyee, Allah okkan aljanna, Allah okkan timmoode moƴƴere. Ɗum ɗoo fof, si mi heɓii ko beru am min, goɗɗo wiyataa alibarka mum. Lan ta'duni, diwataa lan hewtoya woɓɓe goo. Ɗum yani ko min tun nafata, nafata non ko beru am min tun, nafata yimɓe luttuɓe. O wi'i, "Wa iza ja'altuha fi sultani," si mi waɗi non on du'a jaabotooɗo ɗon, mi waɗanii mo lanɗo on, saluha, o moƴƴa. Allah jaɓa du'a an on, ko bonɗo wonnoo, o moƴƴan. Si o moƴƴi, fa saluha bi salahihi al ibadu wal bilad. Sabu ko o moƴƴi kon, jiyaaɓe ɓen moƴƴa e bonnooɓe ɓen, o toŋa bonki few. Leydi ndin moƴƴa. Si tawii moƴƴuɓe ɗuuɗi, Allah waɗa e barke e leydi ndin, waɗa ɓuttu e leydi ndin, waɗa deeƴere e leydi ndin. Tawa ngurndan ɗan no newi, yurmondiral no woodi. O wi'i ɗoo, si tawii lanɗo on moƴƴi, ɗum hattataa e makko kanko tun, hattataa e an min tun. Ɗum waɗay moƴƴereeji ɗin saako. Ko waɗi ko lanɗo waawi moƴƴinde? Karamokooɓe no waajoo ɗoo haa tawa jaɓɓe ɓen ko seeɗaaɓe nii. Si décret yaltoy wonde a ɗum ɗoo ko formellement interdit, mo waɗi ɗum ɗoo ko siiretee lebbi 6. Ɗon habboyo giɗo on ɗuuɗay. Habboyo giɗo, hee, a nanaali, a janngaali décret on hanki. Habboyo giɗo ɗum ɗoo mi wattataa. Min ɗoo ɗum ɗoo hannde kadi, si Allah jaɓi, hari lan jokki kono noon ɗum ɗoo, ɗum ɗoo hannde kadi. Min ko ko feƴƴi kon maapinimmi. Si lanɗo on boni kadi noon, ko bonnata kon ko ɗum ɗuuɗi. Ko waɗi? Ko karamokooɓe wi'ayno ta waɗe kon, so o wi'i jooni kanko yo waɗe. Ɗum na ella, na fus. Wotama ko assemblée lanni, ma décret yalti. Hannde kadi karamokoojo on, hay so wowloyi, yimɓe ina, "Aa, minen ɗo, ɓay laamu ndu wi problème alaa e muɗum. Minen min haccitaako karamokooɓe wowlata." Jaɓirooɓe fii Allah ɓen ko seeɗa. Ko ɗum kanko Fudayl, Al Fudayl ɗo, kanko o ni o yiiri. O wi kanko si mo marno du'a gooto pet, hara ko on ɗon tun ngurndan makko ɗan fof, ko on ɗon du'a gooto pet Allah jaɓanta mo. Na hoore makko o du'anto, ko lanɗo o du'anto. Imam Ahmad kam no filliti ka haala ɗo. O wi ɗo, o fayi ngo firi, o wi, "Fa umirna an nad'uwa lahum bis-salahi." O wi, en yamirama du'anagol lamɓe men ɓen fii yo ɓe moƴƴu. "Walam nu'mar an nad'uwa alayhim," en yamiraka huɗugol ɓe, "wa in jaru wa zalamu," hay si ɓe tooñi. "Li anna zulmahum wa jawrahum ala anfusihim," sabu tooñe maɓɓe ɗen e bonki maɓɓe kin ko e hoore maɓɓe. "Wa salahuhum," moƴƴugol maɓɓe ngol, "li anfusihim," ko sabu maɓɓe, hoore maɓɓe, "wa lil muslimina," e julɓe ɓen fof. Wona tooñeeji ɗin fof ko dey woni hoore maɓɓe kamɓe fof. Naam, o mas'ala ko mas'ala hassasa, mas'ala yangudaaɗo e muɗum gila neeɓi. Ɓe inna, ɓe waɗa mas'ala on, e la'anul muayyan. Huɗugol goɗɗo tugga on ɗo makko, kaari Allah huɗu mo, Allah war mo, Allah waɗ mo ɗum ɗo, Allah waɗ mo ɗum ɗo. No dagi ka daga. Ɓaawo ɓe fottugol, kamɓe karamokooɓe wonde neɗɗo on si tawi ko bakkaatu mo woni e waɗde fii makko kanko tun, mo yarde beere, maa mo ñaamude dorogu, maa mo waɗde zina, maa mo goltude riba. Sifa ɗin boneeji ɗi tawata bakkaatu on ko beru makko kanko tun, o ɗo lasiri on ko yo du'ane, tore Allah yo Allah accin mo ɗum. Maa ko farillaaji ɗin o woni alaa e waɗde, o alaa e juulude, maa o hoorataa wonde, maa o heɓi moyen no hajjira, o jaɓaali hajjude few. Lasili, o ɗo ko yo torane Allah, yo Allah fewnu mo. O ɗo nayi huɗe few. Woni ko lanɗo, woni ko laamɗo. Ɓe fottani wonde yajuuzu ta'mimu al-la'ni ala al-jama'a aw ala al-wasf. Ɓe fottani no dagi huɗugol jamaa hara toɗɗaaki, maa huɗa sifitorɓe o sifa. Ala la'natullahi ala zalimina. Allah huɗi tooñoɓe. Ɗo toɗɗaaka inna kaari. Wasfu on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam huɗi lamɓe tooñoɓe. O wi, "Allahumma man waliya min amri al-muslimina shay'an fa shaqqa alayhim fashquq alayhi." Allah, Allah, mi torike ma, mi jeejii ma. Kala wo halfinaaɗo fiyaake julɓe ɓen, lamminaa e hoore julɓe ɓen, jonnaa responsabilité e hoore julɓe ɓen, o sattinani ɓe, Allah sattinan mo. Na kuddi non? Kuddi non kam. In Allahumma man waliya min amri al-muslimina shay'an fa rafiqa bihim farfuq bihi. Allah, kala wo halfinaaɗo responsabilité e hoore julɓe ɓen, kala wo lamminaaɗo e hoore julɓe ɓen, o newanii ɓe, o ɓuttinani ɓe, o waɗani ɓe doy, o yurmaa ɓe, Allah yurmin mo. Ɗo ko huunde fottanaade. Tabiti wonde Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, kama fi sahihayn, annahu qanata shahran yad'u ala Ri'li wa Dhakwan wa Usay min ahya'i al-Arab. Nelaaɗo waɗi qunuutu e waqtuuji ɗin fow, lewru fana, alansara, futuro, geeƴe, subaka, so gayni janngude, o waɗi ruku, o ɓantike, O huɗa. Waktu jowiimo. O huɗa. O inna leñol ɓe wari sahaabaaɓe am, ɓe yeddiima. Allah cippi lette maaɗa e hoore maɓɓe. Qusay, Bani Qusay, Bani Lahyan, Bani Rayl, Zakwan. Ko ɗi ɓiɗɗo koɗooli, anndi kamɓe ko fayda, ko gorol, gorol ɓe hoɗirayno. Sa ari tawi goɗɗo gorol ko yette Bari, ɓe tawata ɗon yette Jallo, fof ko Bari, fof ko, yani ko soro gooto. Ko noon ɓe hoɗirayno. Jooni noon ɗin koɗooli ɗon ɓe janfi, ɓe haldi yo ɓe waru, ɓe tenso e sahaabaaɓe kelɗuɓe, ɓe wara ko'e ɓen. Ɓe min délégation ɓe inni aray awa menen ka amen toon yimɓe naati diina moƴƴi, kono men anndaa e huunde, men faalaa imminan ɓe ɗo yimɓe kelɗuɓe hunjiiɓe ko yaha janngina toon. Ɓe haldi e sukaaɓe, ɓe ara habbo nokku kaari, ɓe ñeeñinay, ɓe adda, ɓe yahara, ɓe hewtira ɗon jemma, ɓe waalo, ɓe ronki, ka ɓe ɗaani wo, ɓe ara, ɓe yana, ɓe wara. Ɓe waɗi on plan. Ɓe resisi, ɓe wari. Sikki ko gooto luttuno, maa ɗiɗo. Nelaaɗo anndi ɗum, Nelaaɗo huɗi ɓe. Ko ɗum nano kaari, mo kaari. Ko ɓen tana huɗu siftorɓe sifa tooñe. Allah huɗi tooñooɓe. Allah bonnu fi maɓɓe. Janfotooɓe ɓen, Allah bonnu fi maɓɓe. Jattooɓe yimɓe ɓen, Allah bonnu fi maɓɓe. Bandiɓe ɓen, Allah bonnu fi maɓɓe. Taƴooɓe laawi ɓen, Allah bonnu fi maɓɓe. Warooɓe yimɓe hoore tooñe, Allah bonnu fi maɓɓe. Ɗum wi'aaka kaarijo, kaarijo, kaarijo. Kala ƴetto ko dolokke on moƴƴinaama, ko kañum. Ɗum ɗo no dagi. Heddi, si tawi goɗɗo tooñiima an, woni ko lanɗo on, woni ko neɗɗo ni nara ni, o tooñiima, o ƴetti haqqe maaɗa. Taw si no dagii ka huɗa o, ko ɓuri huɗaali, ɗum ɓuri moƴƴude. Kono yalli si a huɗiima hara aɗa jogii bakkaatu. Ɗo ko mahallu niza'i hakkunde karamokooɓe ɓen. No feeña e daliiji goo wonde no dagi. Allah wi, "Fa in uqibtum, fa aqibu bi misli ma uqibtum bih." Si tawii on lettaama, onon kadi lette, yottoɗon beru ko lettaɗon kon. E hadith wonɗo ka Sahihayn, ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam neli Mu'adh ila al-Yaman, o inni, "Innaka ta'ti qawman falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi, aw awwala ma tad'uhum ilayhi, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah. Fa in hum ata'uka ala dhalik, aw ila dhalik, fa a'limhum anna Allaha qad iftarada alayhim khamsa salawatin fil yawmi wal layla. Fa in hum ata'uka ila dhalik, aw ala dhalik, fa a'limhum anna Allaha qad iftarada amwalihim, wattaqi da'watal mazlumi. Wa bayna Allahi hijab." Huna mahallu shahid. Laaɗo immini Mu'adh, o wi, "Yahu Yaman. Ko an woni ñaawoowo on ton, an woni gouverneur on ton." Kono ko accuɗaa ɓe noddude e muɗum ko yo ɓe tabintinnan Allah ngootankaagu ngun, tawhiidi on. Ɓe seedo wonde ko Allah tun rewete ka goonga. Ɓe seedo min ko Allah neli mi. Si ɓe jaɓaniima ɗum, on tumaati anndinaa ɓe Allah no farli e maɓɓe julɗeele jowi, jemma e ñalawma. Si ɓe jaɓaniima jawle maɓɓe, zakka on ittete ka alduɓe maɓɓe, jonnite waasuɓe maɓɓe ɓen. Si ɓe jaɓaniima ɗum, haa mi rentiniima non tensagol suɓoo jawle maɓɓe ɓurɗe hittude, ɓurɗe teddude ɗen. Ƴettogol ngaari ndin ka dingira, ƴetta rimare ngen, ƴetta ɓeynge ngen, ƴetta, yani, tooñaaɓe tawa wonaa ko lanndaa kon, ƴettoyaa ɓuri ko lanndaa kon. O wi rento kuddi tooñaaɗo. Ayi. O tabintini wonde mo tooñaama, o huɗay. Wattaqi da'watal mazlumi. Rento kuddi tooñaaɗo. Lanɗo on ma marɗo on tooñiima an, ƴatti haqqe ma no sella ka huɗaama, ɓe waɗi qaydi. Wonaa ya huɗu mo hakkunde yimɓe ɓe wi'a aamiin. Waɗi ko an newnanaa yottagol. Ɓay yottagol ngol a heɓaali no yottora an tigi, an kadi itta ɓe haqqe maɓɓe ko ɓe jatti e juuɗe maa kon. Jooni, ya huɗu. Ibat da'watukuma. Ko du'i ɗon kon onon ɗiɗo, jaɓaama. E hoore ko Muusa du'i, Haruna ammini. Haala ɗuuɗuka no e nder muɗum, kono khulasa on, huɗugol neɗɗo toɗɗaaɗo, tawi tooñe makko on ko embere makko, bonki makko kin ko beru makko, dagaaki tun. Fii honɗum a anndaa oo ɗoo, oo neɗɗo ko e hoore honɗum o timmata? No wayi hannde himo boni bof. Janngo Allah moƴƴina. No gasa o moƴƴa o ɓure an. Ko ɗum waɗi si tawi ko julɗo a yii mo waɗa bone, mo tawa bone, bakkaatu ko e makko hattata, ko yaa yurme mo, toranɗaa mo Allah yo Allah fewnu mo, ta jalmo. Amma tooñe ko tawata ko hakkunde haqqeeji, wano tooñirgol warngo, tooñirgol jattugol jawle, tooñirgol intihaakul hurumaat, tooñirgol ɗi tawata ko daruraatul hayaat, ngurndan, ɗi ngurndan wonata sinaa e hoore ɗin ɗon ɗin jowi. Hara ko ɗin ɗon on tigi woni e bonnude, oɗo tooñe makko on no feƴƴiti mo kanko, no yaha no e woɓɓe goo. Ɓen ɓe woni e tooñude, lorrude, Lislaam no newni yo ɓe eto no ɓe ittira tooñe ɗen. Waɗa maaki, "Laa darara wala dirara." Wota a lorrude, wota a jaɓu lorra kadi yanta e hoore ma, si a mari feere. Woɓɓe inni wota ta lorru ka fuɗɗoode, wota artawa lorra kan no waɗi, tamboɗaa fii wota ka iwka kontinuya. Laa darara, lorra alaa ka sincugol, wala dirara, lorra alaa kadi ka etagol no lorra kan juutira, tambitora, hay sinaa kañum sinci. Dalilji no ɗuuɗi e muɗum, ko woni tun neɗɗo on no foti e jogitaade hunnduko mum kon fodde taaɗa makko on. Sharhu ka laɓɓingol ɗum ɗo kanko karamokoojo on o wi'i, "Haadihi al-ibaara ma'thuratun ani salaf." Konngol ɗo e attiiɓe, batteeji attiiɓe ɓen ni. Ra'ayta ar-rajula yad'u ala sultaani fa'lam annahu naz'atun kharijiyatun wa naz'atun i'tizaliyatun. O wi ko ɗoofande, ko pooɗande, ko jikku kharijiyanko. E ɗoftaare laamuuji law, feddeeji heeferɗinaynooɓe laamɓe law, sorta e juuɗe maɓɓe fes, wi'a ɓe ko ɓe heeferɓe, huɗa ɓe. Li anna al-khawarija wal mu'tazilata hum alladhina yad'una ala wulati umuri al-muslimina. Sabu ɓee ɗoo khaarijiyankooɓe e mu'tazilayankooɓe, ko ɓee ɗoo huɗaynoo lamɓe, lambinaaɓe e hoore julɓe ɓen. Te fewndo on tumaati lamɓe, wonnooɓe lamɓe ɓen, ɓe wonaa haanuɓe huɗeede. Ko waɗi haray hay si ɓe jogii faljiriiji. Kono ko ɓe moƴƴi kon, Alla kon no ɗuuɗi, no ɓuri ɗum ɗaa. Kono ko masalaaji ɗi tawata mo ƴetti aqwalu salaf, konnguɗi yimɓe attinooɓe moƴƴuɓe ɓen, ɓay Alla waɗi ɓe, ɓe wurduno lamɓe moƴƴuɓe, o wi'i o ƴetti o falja. Ko masailu mustajidda. Non, ngurndan yimɓe ɓen ko développé, ko changeata. Haray ko ɗum fatwaaji ɗin kadi ɓe ɗi change. Si a lanndike ɓe, ɓe innay dagaaki huɗɗugol lanndo few, few, few. Kamɓe ɓe sikka alamɓe aduna ɓen fof ko noon, ɓe maɓɓe ɓe wayi noon, ko noon fof wayi. Hein? No serti e ɓe Allah jarribori wonugol e leyɗe ka tawata tooñe ɗen no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Ka lamɓe wi'eteeɓe ko julɓe, tawata si a yahugol waqtuuji ɗin jowi, ardindiraaɗi ka juulirde ko ɗum ɗon lella ko tawata service de renseignement arante naɓe lanndo ma, "Hii, min yiima ɗo sowno wo sono ka juulirde ɗo, ko honno waɗi? An woni hombo?" Problème. Lamɓe ɓe tawata karamokooɓe no ƴetta, no hebbina kasooji haa heewi tew. Waawata ƴetteede fof wi'e ñaawoore wootere, inne lamɓe ɓen fof no e ɓe huɗi, lamɓe ɓen fof no e ɗo ɓe du'ani. No wonta ñaawoore wootere. Ɗum ɗo, azzaman wal makan, ya naada e kaso haa gayna. Hara en torane lan Allah. Ka hollugo, ya tooñe naatama ka kaso. Jala, hollugo wonde haray hay Allah faalaaka mo hannde kadi ko faaminta ɗo ko julɗo ɗum ko sama kala. Inna awa. O wi awa, fontu ko ministre jo, ƴetti mo soki, waɗini mo piiji ko aroyne, "Udu Allaha li." "Allahumma anta Allahu la ilaha illa anta, anta al-qawiyyu wa anta al-wahidu al-ahadu al-fardu as-samadu." O linti ɗo ngo manti Allah ɗon haa o inni, "Allahumma anzil alayhi ba'san yatamanna ma'ahu al-mawta wa la yajid." Won ɗum ɗum piiji fof, sa wi ɗo yo Allah fowɗu balɗe makko ɗon, yo Allah tabintin laamu makko ngu. Haray a du'anike mo kono a huɗi julɓe ɓen, a huɗi l'islam. Labudda an yufham, ɗum ɗo ko bee ɗum faami. O wi li anna salahun lirra'iya, o sabu moƴƴugol laamateeri ndin kadi. Ko laaɓante reedu ko Allah. Allah reedu, o fiɓu wonde himo woodi ko kanko tagu ma tagoore nden fof. Tabintinna tawhidu rububiyya. Tabintinnana mo tawhidul uluhiyya. Goɗɗo goo rewataake sinaa kanko. Tabintinnana asma'i wa sifati, ko Allah inniri hoore mum kon, o sifori himo ko ni o siftori, wi'a ɗum ko goonga, jaɓa ɗum, gollitira kadi. Rewa mo kanko tun. Laaɓaniimo 10. Janngaande, faama, janngina, huutora, janngi. Hara laaɓani deftere nden reedu. Nelaaɗo hono laaɓiranta mo reedu? Ko yaa gomɗin wonde ko Allah neli mo. Wonaa nde ko chance o heɓiri nelal ngal, e ko goɗɗo eɓɓana no etoɗaa no ɗum tabitira, no saakora e yimɓe ɓen fof, haa fof ko wona yimɓe sunna, yimɓe taalibaaɓe juula e makko, yiɗa sonnaaɓe makko ɓen, sahaabaaɓe makko ɓen, ka ɓe wowlaa wo, wi'a yo Allah yurmin ɓe. Hara laaɓani Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam reedu. Ɓe ardi ɓen ka diina e ka dawla. Ɓee ɗoo laaɓanaaɓe reedu, si tawii ɓe noddi e ɗa, si karamokooɓe waajike yo waɗe ko moƴƴi, etoɗaa waɗa. Si lamɓe ɓe yamiri ko moƴƴi, waɗa. Ɗoftoɗaa ɓe e ɗum. Si ɓe falji, woni ko lamɓe ɓen, woni ko karamokooɓe ɓen, laaɓanaaɓe reedu, si a waawaa hewtugol on tigi, yettaa mo ɗum ɗoo moƴƴaa. Ɗum tigi teddina beru ko marɗa feere ko. Ɗum ɗo woni laaɓangol ardiiɓe julɓe ɓen. Wa ammatin e julɓe ɓen fof kadi, kala mo yiɗaa no falja, julɗo mo yiɗaa no falja, so a mari feere faljitugol mo, faljitaama, si wonaa ɗum, toranɗaa mo Allah yo Allah o moƴƴi, ma o heɓi ko moƴƴi, hara ɗa weltii. Jeyaaka e laaɓangol julɓe ɓen, a monagol moƴƴere nde Allah okki musiɗɗo ma julɗo. Heɓana mo heen, añana mo ni, fii ko Allah, moƴƴere nde Allah moƴƴori e makko. O wi, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo o wiyetee laaɓal. Wa min an-nasiha li a'immatil muslimina addu'a'u lahum. No jeyaa e laaɓal ardiiɓe julɓe ɓen, toranagol ɓe Allah, bis salah, yo Allah moƴƴin ɓe. Wa min al-ghishi lahum addu'a'u alayhim. No jeyaa e janfagol ɓe, to huɗugol ɓe. Qawluhu fa umirna an nad'uwa lahum bis salah wa lam nu'mar an nad'uwa alayhim wa in jaru wa zalamu, li anna al-muslimin. Doole ɗen, doole laamu ngun yani, tawi lanɗo alaa, mo ɓe kañum waɗay ko faalaa o, o wi ƴiiƴan hibbete, o wi ɓuttu on bona. Ɓuttu on iwa fes, si ɓuttu iwi, ko kulol e maapaare e annde arata ɗum. O wi bone on saakitoo. Wa tu'attalu huduudu, keeri ɗin ɓolɗinee. Si tawii hara ko lanɗo ñinnanooɗo keeri, tawa mo wujji junngo ngon taƴƴa. Mo waɗi zina o foccete, si tawii na njombuɗo e njombaaɗo. Si tawii ko njombuɗo e njombaaɗo, ɓe rajimete. Ɗin keeri, si tawii lanɗo no waɗaynoo ɗum, si lanɗo on iwi, hara hannde kadi ɗum waɗoowo alaa. Fa fi suqutihi mafasidu, no e yanugol laamu julɗo waɗayɗo ɗii ɗoo, haray boneeji buy no e muuɗum. Wa fi waqtina al an, o wi no e waqtu men fewndo ɗoo, waqtu men mo fewnduɗen ɗoo, sara man yad'u lis sultani muttahaman bil mudahanati min al hizbiyin wa atba'i khawarij. O wi o waqtu men fewndo ɗoo, wo du'antooɗo lanɗo o, haray o tuumiraama waɗugol naafiqiyaagal, mudahana, mudaratu. Kala du'antooɗo, kala ɓe moƴƴuɓe, si tawi karamokooɓe no du'anaade ɓe, ma almaamiiɓe ɓen ka juulirɗe, ka haramji, ɓen, poro ko karamokooɓe laamu ngun ni. Haray o tuumaama wonde o, kanko na o wowloo goonga. Kanko ko o naafiqiijo. Ɗum ɗo o wi ka mi inda ashaabil ahwa'i, ka yimɓe jokkuɓe mbeleeɗe muɗum, min al hizbiyina, o jogiiɓe jokkuɓe yimɓe partiiji, partiiji. Wa atba'il khawariji, e jokkuɓe kharijiyankooɓe. Fa yantabiqu alayhim qawlul muallifi, o wi no hiɓɓo e maɓɓe, hiɓɓondira, nanndira net, konngol o wallifiiɗo ɗo, annahum mukhalifun li sunna, wonde ko ɓe lunndiiɓe sunna, wa ashabu ahwa'in, ko ɓe joomiraaɓe mbeleeɗe, jokkuɓe mbeleeɗe, fal yutanabbah li hadha, yo ɗum ɗo wattane e muɗum. Khulasa on, piiji ɗin fof no mari peesirgal. Sa wi ko peesete kon fof, ko kilo peesata kon, ko ɗon peesata. Ko gertogal ngal peesete ɗon, ka ngal peesete ɗon, ko ɗon addata nagge ngen, ko ɗon addata ngelooba ma, ko ɗon addata mawba ma. Peese ma ɗen feewata. No ndaarirte neɗɗo on. Si tawi tun Allah waɗi ardinaaɗo on, ɗen fayda bonki makko, tawi o yaray, o fiima. Ɗin ɗon fof himo jokki. Ta ɗum haɗu, toranɗaa mo Allah, yo Allah fewnu mo. Si tawi e warngo, toro Allah yo Allah accin mo ɗum. Toro Allah yo Allah duumi mo, jonnu mo doole. Yo Allah accin mo ɗe tooñe. O kadi ko toranagol mo Allah. Allah accin mo ɗe tooñe. Si Allah accintaa mo ɗe tooñe, yo Allah ittu mo, adda mo tooñataa. Ɗo haray a du'anike mo. Ko ni haani. Allah o lanɗo. Ɓay o tooñay, o waray, o jattay, o waɗay ɗum, o waɗay ɗum. Allah moƴƴin mo, accintinnaa mo ɗe tooñe, waɗa yurmeende ka ɓernde makko. Si a anndino iya hoddiri ɗum ka koddori e ma. Si tawi a hoddiraa ɗum, hiɗa anndi ɗum ɗo ko luttay ɗum, ko ni kanko wayi oɗo na muyɗa fewnude fes. Allah ittan men oɗo, aduna men goɗɗo, naɓa oɗo ka o lorata goɗɗo. Ɗum ɗo woni ko haani kon, en torike Allah. Yo Allah okkor en ngurndan juutuɗan, wonduɗan e dewal, jaɓangal, o arsika en timmoode moƴƴere, o yaafano e mawɓe meɗen. Aji men, o waɗa barke e majji. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Woɓɓe lanndi ɗo, woɓɓe goo haɗay herñangol boobo ɓen peɗa, wano boobo e muynooɓe. Ɓe inni ta herñan boobo on peɗa, pennutugol mo. Ɓe inni o so on tigi boobo on so pennitaama, o wonay wujjoowo. So njanɗi, menen ko non ɓe wowlirta. Si ɗum no jogii lasli, alaa lasli. Lasli on ko wonde peɗaali ɗin ko yo ɗi herñe, si ɗi juuti. Woni ko ɗum non ko ella moɗanaa. Naam. Woɓɓe wi'i o ɓe heɓi jiwo, o heɓi on duuɓi 9, kono o maraa sukundu. Kalɗo, gasa kalɗo fembaama, sukundu heɓoto, sukundu aroye. Si tawi no dagii fembugol jiwo. Si tawi ko fii ɗum ɗo, fembaama sukundu laala, kono si naa ɗum ka lasli, sukundu jiwo fembataake few. Sukundu sonnaajo, sukundu sonnaajo no waawi ittugol teral. Si no dagii, wano ƴewte kon zar'u sha'r, zira'atu sha'r. Jooni anndi ɓe aaway sukundu. Jooni technologie on développé haa jooni ɓe waawi aawgol sukundu, ɓe itta teelende nden fes, waɗa ɗo haa moƴƴa, moƴƴina haa moƴƴa. Si ko ɗum no dagii, wano on sonnaajo ɗon, wano on jiwo ɗon, si tawii ɓe heɓi jooni ka ɓe aawa sukundu, ɓe waawi aawande mo sukundu. Ella alaa e muɗum. Naam. O sonnaajo lanndi, wo sonnaajo mo mari ɓiɓɓe jiwɓe. Wo moodi makko dogiday e ɓen wala sport, ɓe dogida. Wo moodi makko inni wo kan moƴƴina. Mana so ko goɗɗum e mum. Ɓe inna arriyada lil jami, arriyada lil jami. Ɓe ani sport fii fow, sport fii fow. Ɓe adda yummiraaɓe, no wadde sport e beeraaɓe, sukaaɓe. Ani arriyada, kanko o ƴetti on no arriyada lil jami. Ɓitti ɓeynguure mum nden haa feƴƴita. Wi'a imposa ko tawata Allah yamira, Nelaaɗo yamira, imposa ɗum e hoore maɓɓe ɓay tun, ko woni ɓe dépense ɗum. Holla ɓe baawa. E hoore naa ko dagi. Si tawi noon ko fii yo ɓe heɓu cellal, tawi jooni on tigi daade no gasa, jooni en, sonnaajo on a jaɓude, si ko an ɗum noon, fii nafoore sonnaajo on ka cellal no dagi. Kono noon, ɓay tun kanko mo yiɗi sport, jooni ko obligatoire ɓe fof waɗa sport ka galle, ko ɗum noon hara naa ko haanno fof. No gasa ko heɓinooɗo wi'i kañum woni baaba jiwo on. Ko ɓen ɗon